Vendredi sila veri tobera josar jamhiramun hande kunyalama aljuma nogas jene lewru utsiran ujunaji nogas joyi habruji moɗon ɗum gafla tipiruji men ɓuuri mawni ko toon États-Unis cour d'appel goto fédéral wi wonde ko kanko down Trump jamiroji ɗe waɗata ɗe fof ko ɓeydude fewde duwagne aduna o fof ko ɓuuri hen hewde hen ko hunde nde rewani lawol habruji men kadi toon to Washington wonde kanko down Trump e ko jumbita oɗo saji woni ko fewnitade kadi neldude dole toon to Illinois sibabu nde probléme uji immigration wiide makko hawluji men international mana en toon to New York hono kamɓe États-Unis affaires étrangères mabɓe salima rokkude visa ji hono délégation palestine pour tawede assemblée générale boɗɗo waɗi toon takko Nations Unies toon to Afrique toon to Sénégal ma yiwan Matam maayo ngo no heewrini hen e oɗo saha joni to ɗamina kadi ndiyam ɗam ma ɓuur bonde no wano rawani toon to Mauritanie hande tumnade kabaruji gummiɗi to Apa News eɓen continue hoccude ɓalli yimɓe e maayiɓe walla yimɓe ɓe ganduɗa yulnaɓe ɗeɗo laaɗi juuɗe toon to tufɗe Mauritanie ɗum noon ko ɓuuri hewde ko Sénégal naɓe gambinaɓe toon to Côte d'Ivoire ene wayno ɓe defni hankkadi jabde dossier ji yimɓe wonde candidat ji pour ardade leydi Côte d'Ivoire tumnade hande commission électoral indépendante ɓe mbi wonde ɓe keeɓi ken won 90 dossier cakki tortoɗen habaruji men ko jokkodirde Tijane Niang Eba Bilal Sall joɗiniɓe en toon to Mauritanie ko fati coftal balɗe ɗum ma gatu joni joni jañi ɓen e ɓiye tikkuji siftinɗe on tan hannde ko aljuma nogas jeenayi lewru utitande ujunnaji ɗi e nogas e joyi ma gatu joni joni bandiraɓe sehlaɓe heddoɓe radio jo sare jaam hiire moon ɗum noon minɗen gardinti titruji men ɗi guiɗeɗen habaruji men ko toon to États-Unis tumnade kadi ko yalti cour d'appel ɗum noon ko tribunal ƴewtotoɗe ko fate ñawoji ene wayno kañum hoore mum ko tribunal ƴewtotoɗe ko fate won ñawoji won waɗi ñawore muɗum hannde aljuma nogas jeenayi lewru urtitanɗo ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi pour wiide wonde ko ɗeɗo jamiroje ɗumen ganduɗa kanko Donald Trump ɗe waɗata e aduna noon wona hoddiɓe makko tan kono noon ko aduna o foof pour fate ɓeydude frais de douane ɗum ko mbiyata tarif ɗum ɗo ko ɓuuri hen hewde ko ɗum ko hunde nde ganduɗa ko mbiyata illégal donc hunde nde rewani lawol tumnade hande noɓe kaali mbi wonde ko Donald Trump ne hutoro hen gueɗe ɗe ganduɗa mbaɗine e dumunnaji ɓoyɗi pour wiide wonde ko États-Unis woni oɗo saha joni koye caɗele ɗum noon ko wiyete urgence ɗum ɗo kadi ko hunde déclaré wonde ko won yimɓe ɓe ganduɗa en doole gummiɗi caggal leydi ene jana États-Unis walla ne bonna en États-Unis e wiide oɗo tribunal cour d'appel wiide wonde ko ɗum ɗo ko wona hunde gonga ko Donald Trump fotani hutorade ɗum tumnade hande Apa News ko haali hono kanko Donald Trump oɗo tribunal cour d'appel wi wonde ko won gueɗe ɗe hutiri hen ko gueɗe ɗe ganduɗa ala ko nawdi ɗum kitale ɗe ganduɗa en américaine haɓanno e anƴu muɗum ɗum noon e wiide makko laamu makko Donald Trump par ce que hutiri ko won gueɗe won ene wayno frais douane ɓeydama won gueɗe won kadi ɓeyda ene wayno kono foti fowata e frais de douane aduna o foof fawi tan koye holmo ɓuuri wonde seydi mum walla holmo ɓuuri yidde ɗum ɗo kadi ko hunde ko mbiyata discrimination ko wawi wonde foof kamɓe cour d'appel oɓe dokki kanko Donald Trump chance pour yo kañum hoore mum yo so tawi alama yo ɓennina ndeɗo ñawore toon to cour suprême ɗum noon kadi e cour suprême kanko Donald Trump omo ɗaminima o gaño ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saaha kala ko fate tarif mo wiyanno koko darti ha ñande 14 lewru octobre habaruji men ha ande toon to États-Unis tumnade kadi ko yaltiti hono kanko gardiɗo homeland sécurité hono mbiyete Christine Noem ene woni o seeki yimɓe hewɓe ken wona 12 neɗɗo ɗum noon ko yimɓe liggotonoɓe toon to FEMA noon ko fedde laamu États-Unis toppitiɗo ko fate wallude yimɓe ko fate ko jaayi guila e cumuji ha e caɗele ndiyam e gueɗe mbaɗ noon ɗum noon e wiide mabɓe kadi ko ɗumuno ɓen ɗo fof hono kamɓe direction oɗon goomu ene joguinomo caɗele ko fate en cybersécurité mum koko yanano e ɗum noon e wayno ko tugnane hande kanko ministre toppitiɗo ko fate homeland sécurité ko haali o wi wonde ko kamɓe ndeɓe gari ndeɓe ƴeewino yantude hen walla walludeɓe pour andude holko kewi toon
kono e wayno ko ɓuri hewde yimɓe liggotoɓe fate service aji informatique gani wayno koko cunnoɓe kono e wayno ko caggal muɗum ɓe tini wonde ko won neɗɗo goto mo kalfinno ko fate liggueyaji kewɗi ko fate oɗon cybersécurité ko neɗɗo mo yiɗa États-Unis walla ko neɗɗo liggotoɗo pour bonande États-Unis ene wayno ko kañum hoore mum ko sibabude ɗum ɗon liggueyaji maɓe fof boni ɗum noon kadi liggueyaji ɗi kadi ko anda hen kadi tugnan hande krisi no en ko haaɗi hay kamɓe liggotonoɓe toon ɓe ene wayno ko kala permission ngaji ɓe joguino hen ene wayno ɗum fof ko ittuno kono ene wayno ko caggal nde oɗon neɗɗo ittande walla kamɓe ministére o nde ɓe gari ɓe kefti contrôle ko nden woni ɓeɗon yimɓe hewɓe hen permission ngaji mumen garta ko wawi wonde fof ene wayno kanko noyam o seeki ken wona sappo e ɗiɗi en ɗum noon ene jeeya ɓeɗon yimɓe seekaɓe yimɓe ardinoɓe no feewi oɗon ndeɗon fedde e kadi yimɓe ganduɗa liggotonoɓe service informatique habaruji men États-Unis hande tugnade kadi ko haalte hono kanko Donald Trump woni koye fewnitade hande e ɗum noon ƴeewde doole kewɗe toon to Illinois ɗum noon ko armi sibabu nde wiide maɓe kadi il faut ko ɓe continue kadi nanngude yimɓe immigré ji wonɓe toon to Illinois ɗum noon e wiide kanko gouverneur mo Illinois ala fof kadɗoɓe wadde ko liggey maɓɓe par ce que ɓen continue mbaɗa ko beela kono ne wayno ko wiide no nelde armée toon to Illinois surtout toon to Chicago ko kanko Donald Trump yiɗi ko sosde walla ko yiɗi ko fewjide peeje tan o yiɗi tan ko wadde provocation ngaji surtout ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa on continue mo haala surtout e ɗiɗo nokkuji démocrate en habaruji men international guiɗoɗen ko toon to New York tugnade kadi ko radio France international e kamɓe BBC ɓe kaali ɗum hono kamɓe ministére des affaires étrangères mo États-Unis ene wayno ɓe calima rokkude visa ji hono yimɓe jeeyaɓe délégation palestinaɓe fotɓe arde toon to assemblée générale mo Nations Unies ɗum noon e tugnade hande koɓe kaali ɓe mbi wonde ko tugnade hande kamɓe États-Unis koɓe kaali ɓe mbi wonde ko yimɓe palestinaɓe surtout jeeyaɓe e organisation mo kanko Mahmoud Abbas moɓe gardi kamɓe États-Unis ɓe mbi wonde ko ɓeɗo jiiɗa probléme Palestine réglé e toujours kutorto ko cour international de justice walla ko mbiyata cour pénal international pour réglude probléme uji mumen sifti ɗon tan cour pénal international e cour international de justice ko kañumen koyemen ñaawi hono kanko Benjamin Netanyahu mbi wonde ko oɗo saha joni omo jogui ko mandataire international ko wawi wonde fof ene wayno ko tugnade hande e joguiɗo konngol toon to Nations Unies hono kanko biyeteɗo Stéphane Dujarric o haali o wonde o wi ko leyɗele aduna ɗe fof alay saago goto fof ko yimɓe muɗum wona tawe e ɗiɗo batuji baɗi seeɗi ko wawi wonde fof so ɗiɗo batuji batteɗi kadi kamɓe États-Unis ɓe gañiri palestinaɓe arde ko sibabude surtout kamɓe ko wayno France ko wayno Angleterre ko wayno leyɗele Europe ko Espagne ene jeeya hen koko jogori e nguɗo batu wiide ne keftini wonde hono état palestinaɓe ɗum ɗon e wayno oɗo décision mo kamɓe États-Unis ɓe ƴefti hono kamɓe Israël naɓe ɓe jetti États-Unis no fewi surtout ɓe jetti laamu Donald Trump mbi wonde kadi ene wayno supporti Israël kadi nan continue supporti Israël hande haade wonde toon to Gaza hono kamɓe Turquie ɗum noon e nder konngol ministére maɓɓe des affaires étrangères hono biyeteɗo Hakam Fidan e nder konngol ngol ƴefti ɗum noon wonno koye conférence o wi wonde ko kamɓe leydi Turquie ene wayno kamɓe leydi Turquie ɓe dartini kala liggodiral jeeygu gonnogal hakkude maɓɓe Israël e kadi oɗo saha joni ɓe jamiran hay bateau maɓɓe goto yo ummo toon to Turquie yaa toon to poluji walla toon to tufɗe Israël ene wayno koye kala koni weeyo maɓɓe bateau ji walla avion ngaji Israël mbawa rewde hen ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa henne kamɓe ko leydi ganduɗa ndi tan taw ko leydi julɗi ɓurdi wawde haalde gueɗe ɗe ganduɗa cattuɗe contre Israël eyyi ɗum noon kadi ene wayno ko kanko Recep Tayyip Erdogan ni o yehini ha wi wonde ko hono kanko Benjamin Netanyahu way kono gardinoɗo gouvernement nazi hono kanko biyeteɗo Adolf Hitler eyyi ɗum noon kadi o wi wonde ko ene wayno ko kamɓe Israël eɓene continue wadde génocide toon to Gaza ɗum noon ɗiɗo duuɓi ɗiɗi ɓennuɗi hay goto haalani kono ene wayno ko mono continue wiide wonde ko alay saago guerre gonɗo toon no darto e kadi alay saago Israël naɓe ko leydi janandi ngari en paye juuɗe ndi ɗum ɗo fof ene wayno ko darto ko wawi wonde fof kanko ministre toppitiɗo ko fate affaire étrangére mo Turquie o wi wonde ko ɓe mbi wonde ko Israël ko kañum tan woni menace walla ko woni caɗele ɗe kamɓe région nokkuji gonɗi toon to funnague ɓeɗe mbiyata Moyen-Orient jogui ɗum noon ko Israël tant que Israël en continue woni toon ko Israël tan woni caɗele moɓe jogui
ko won fo en wayno ko dum do kadi ko hunde kanko Benjamin Netanyahu o weltaki no fewi surtout yenno kadi Turki kañum hoore mum hujjidde maɓɓe direct habruji men international toon to Sénégal tumnade kadi journal Sénéweb ko haali maayo Sénégal sibabude ɗamɗo ilam goɗɗam ina wayno koɗa ñalawma hannde ñalawma hannde ɓe mbi wonde ko maayo ngo ɓurti kene won 14 centimétre towi ɗum noon wiyano ko balɗe ɓen ɗe wiyano wonde ko maayo ngo ene wayno ko fandima kene won métre uji 6 towi o kadi ko gueɗe tunande hande Allah so baɗa toon ɓe mbi wonde ko maayo ngo oɗo sa joni dépasse ɓurti kene wona métre kene wona centimétre 14 ɗum noon toon surtout toon to diwan Matam ɗum noon kadi ko sibabude maayo ngo en ndungu ndiyam ɗam heewi no feewi e kadi maayo ngo ene continue ne ƴara ɗum noon e wiide maɓɓe kadi surtout toon to commune e wiide maɓɓe kadi ko teskita toon to commune biyete Bokilaji ɗum noon ko wuro wongo toon to Lobbaɗi ɓe mbi wonde ko ene wayno ko ngoɗo wuro kadi sibabude rawane kañum hoore mum wonni no kene wona nogasi go ñalawma kañum hoore mum taw ndiyam ne taari ɗum donc ala bawɗo umma toon ala bawɗo yaade toon illa sawi ndewi ko ndiyam sibabude ngoɗo maayo ƴeeri ni hawnaki kadi oɗo nokku kadi ma dañƴe ɗeɗon caɗele ko ɗum waɗi kamɓe yimɓe wonɓe toon ɓe en oɗo sa joni won laawol dewannolngol toon taw ko laawol wiyetengol bonno ne wayno oɗo sa joni ɓe ndewata ko laawol tokson goto kon tugnade hande habruji tugnade hande yimɓe wonɓe toon ɓe mbi wonde ko sibabu ndiyam ɗam ni hono laawol dewangol toon laawol ngol mbiyata laawol Dembankani oɗo sa joni koko natti wawde hutorede sibabu ndiyam donc ɓe ndewata joni ko laawol ɓe ndewata joni ko perol gongol toon gummigol toon to mbiyata commune Semme ɗum noon tugnade hande kanko maire wuro oɗo commune biyeteɗo Bokilaji o wi wonde koɓe kuuli wonde ko hawnaki kadi hay ngol ɗo laawol ngol ɓe jogui ma bon sibabude sibabuji toɓoji continue jana toon hay jamma hanki e kadi ene wayno ko hawnaki wuro ngo kadi ma ndiyam taara ɗum no wanno ɗum hitande ɓennuɗo hende e konngol kadi ngol ƴefti kanko Bakar Dia ɗum noon ko kanko Dia ko gandaɗo no fewi collectivité o wi wonde omo ñaagui yimɓe hohoɓe dokka wuro ngo en ambulance uji taw ko ambulance yaade ndiyam e kadi laaɗi taw ko laaɗi kadi gonɗiɗe moteur uji mum kadi comci ɗi ganduɗa en sauvetage ɗum noon ko gilet ji taw ene mbawi wallude yimɓe pour so tawi caɗele mbaɗe ni en caɗele ko fate hen ndiyam ɗum ari toon to Mauritanie tungnari hannde habaruji gummiɗiɗi APA News ɓe mbi kadi wona laana goto kadi ene wonno kene wona 150 neɗɗo ta ko yimɓe ko ɓuuri hen hewde ko Sénégal naɓe Gambie kadi ene wayno yuwi toon to ñande jamma 27 août ɗum noon ko toon to Saraji wuro wiyeten ko lem Haresat ɗum noon ene wayno lem Hasrat woni ko kene wona 117 kilométre hadma yettade Nouakchott ɗum noon e wiide maɓɓe kadi sibabude kaɗo lanno yurni kene wona 100 neɗɗo maayi hen noon ko communiqué jaltuɗo hannde aljuma taw haali ɗum ko ministre gambien toppitiɗo ko fate affaire étrangére donc tugnade kadi e ambassade maɓɓe gonɗo toon to Nouakchott ɓe mbi wonde ko ɓe mbawi wallude tugnade hannde communiqué gummi toon to ambassade gambie gonɗo to Nouakchott ɓe mbi ko 16 neɗɗo daɗi e kaɗo lana e taw ɓeɗon 16 en jeeya hen yimɓe gambinaɓe joyen jeeya hen tugnade hannde communiqué gummiɗo toon to ambassade maɓɓe kamɓe Gambie toon to Nouakchott ɓe mbi wonde ko 16 neɗɗo daɗi e kaɗo lana e ɓeɗon 16 en jeeya hen yimɓe joyata ko gambinaɓe hande tugnade communiqué ɓe mbi wonde ko 14 ɓandu tugnade hande communiqué ɓe mbi wonde ko ñande 27 lewru août ene wayno ɓe mbawi yimɓe dadiɓe gardoɓe maayo taw ko Mauritanie mbawi tugnade hande communiqué o haali mbi wonde ko ñande 27 août ene wayno ko 19 neɗɗo ɓandu neɗɗo hoccama toon e ndiyameje ɗum no caggal muɗum e woni ko ñande 50 kadi ɓandu ɓalli goɗɗi ko jiita caggal muɗum taw ko bempeƴƴi e gueƴ berli ɗumen toon to tufde ɗum noon ko ñande 27 lewru août hoccaɓe no ma e oɗon saaha hawri 70 neɗɗo ɗum ko ɓalli koccade taw ko e kaɗo laana ka kadi e wiide maɓɓe hande o ummi toon ko toon to Gambie ene wayno ko caggal muɗum hono kamɓe
dadiɓe Mauritanie e ɗum e ballodiral gendarmerie ballodiral kadi e yimɓe sapeur pompier en e ballodiral kamɓe croix rouge ɓe mbawi ubbude ɓeɗo yimɓe ko yaha cittade ɓalli men ko punno bonde caggal muɗum kadi baso goɗɗo laana goɗko kadi gummi ko kadi Gambie ɗum noon gummi ko kadi toon to dar Sénégal wawi dartinede toon e nder gueƴe ɗum noon dartinde ɗumen kadi ko yimɓe liggotoɓe toon e maaji taw ko Mauritaniaɓe donc yimɓe wonnoɓe kaaɗo laana fof ene wayno kañumen fof dandama donc ɓeɗo yimɓe kadi wonno kene wona ambassade Gambie gonɗo toon to Nouakchott wi wonde ko ene woni en liggodira e Mauritanie e organisation ngaji international ko fate yimɓe ɗannotoɓe pour ƴewde ko fate en kisal e wallude kadi kala yimɓe dandaɓe hen hoorde leydi mumen kanko ministére kadi toppitude ko fati affaire étrangére on ñaagui kadi on continue kadi wajuji mabɓe ko fatude sukaɓe fatude cukako surtout yonne oto naate oto jaaya ɗiɗo laabi ko taw ko mbiyata ɗum laabi dangereux kanko ministére toppitude ko fati affaire étrangére mo Gambie kadi wi wonde komaɓe continue kadi liggodade sukaɓeɓe e surtout kadi wajade ɗumen hono ɗeɗo ɗanle yo nattu wadde ɗumen ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde wonde toon to Mauritanie habaruji men hande toon to Mali tumnade kadi ko Africa radio ko haali hono kamɓe jihadiste uji ɓe mbawi heftude wuuro nokku goto biyeteɗo Farabougou kadi ko nokku mo ganduɗa enne kamɓe militaire ji Mali ɓe jalti oɗon nokku ɗum noon ko caggal nde haare hakkude mabɓe yimɓe jenninen tumnade ko Africa radio haali wonde ko kamɓe ɓeɗo waɗ boni en kaɓe ɓe garti wuuro he e kadi yimɓe hewɓe dongnoɓe wuuro ngo ɓe jaaɓi ɓeɗon e gartu kono ne wayno oɗo saaha joni ɓe mbaɗi toon ko luwaji mabɓe e nder kuule mabɓe ɗe ɓe mbaɗi toon ɗe ene wayno ko goto foof gonɗo toon en woodi ko yoɓata ko fate ene impôt ji muɗum e kadi ɓe mbi wonde ko oɗo saaha joni wayni ko ɓe kalde gardi mawɗo wuuro ɓe cinnidiri e muɗum ɓe jaɓodiri e muɗum ko kala yimɓe ɓe ganduɗa jeenoɓe ɗon dongnoɓe ene mbawi artude e wuuro he kono ene wayno ko ɓe mbi wonde ko hankkadi ene wayno ko kuule ɗe ɓe mbaɗi ɗon ɗe ko kuule par exemple ko kuule ɓe mbaɗi toon ɓe pawi mabɓe kuule kewɗe kuule ɗe kadi ko yobde impôt ji kadi ko hadde kala ko fate musique e kadi ɗum ɓe kaaɗi kadi yeyde alcool e yeyde cigarette uji ɓe mbi kadi wonde ko ɓe mbi kadi wonde kuulal gongal kadi ko kala rewɓe yaltoɓe galleji men alay saago murno haade men yaltude ko wawi wonde fof ene wayni ko oɗo saaha joni hono kamɓe laamu Mali ala koɓe kaali e oɗo habar taw ko famata kono noon ko famata no wonde ko kamɓe jenninen arde mabɓe toon kadi ko ɗum kadi ko hunde ko caɗele mawɗe jogoɗo wonande kadi laamu Mali ɗum noon siftindon tan ko Mali ko guila hitande ujunnaje 10 Mali woni koye haareji hakkude waɗboniyankoɓe e kamɓe kadi armé Mali ko wawi wonde fof ene wayni ko ɓeɗo kadi ardiɓe toon gouvernement militaire garɗo toon guila hitande ujunnaje 2020 hitande 2020 ni won anni muɗum wonno ko so ari ene wawa yaltinde kala ko woni waɗboniyankoɓe toon to Mali kono ene wayno ko ɗeɗo caɗele nene ɓeydo tan toon to Mali habaruji men international hande toon to Côte d'Ivoire tumnade kadi ko Abidjan neɗo ko haali ene wayno ko kamɓe commission électorale indépendante ɓe mbawi wiide wonde ko dossier ji walla jabde dossier ji candidat ji toon to Côte d'Ivoire han kadi dartima ñande 26 lewru août hitande ujunnaje 2025 tumnade hande koɓe kaali ɓe mbi wonde ko gal nde ɓe dartini ɗiɗon dossier ji ene wayno ɓe mbawi wiide wonde ɓe keeɓi kene wona 60 dossier ɗum noon ko yimɓe candidat ji yimɓe ɗaɓɓude ardade leydi Côte d'Ivoire ɗum noon ko woteji baɗoji e mois d' octobre hitande ujunnaje 2025 ɗum noon ene wayno ko kamɓe commission électorale indépendante ene wayno ko ɓe goni koye liggade e oɗo liste waɗɓe e oɗo liste 60 candidat pour ƴewde holla wonɓe candidat ji définitive ɗum noon ko décision mo ɓe ƴeftata ñande 10 lewru septembre hitande ujunnaje 2025 siftindon tan ko hawnaki Côte d'Ivoire kadi ɗum no wano hitande ujunnaje 10 ni hawnaki kadi caɗele ma garton sibabu ndiɗo wotiri bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diowo Sare ma en jokkodiri Tidiane Niang joni rokken kadi ko jogani en ko fate coftal balɗe siftindon tan Tidiane Niang ko goto joɗaniɓe en toon to Nouakchott kadi ko karalla ko fate coftal balɗe kadi mo wallodiri e ligguey makko hono kanko Iba Bilal Sall joɗaniɓe en toon to Jingue Tidiane Niang e Iba Bilal bisimilla on
jam hire mon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Wolsare joni kabaruji men cofsal balli gadorɗen kabaruji men cofsal balli koye nder leydi Mauritanie jaɓanten koto 16 fédération mo leydi Mauritanie hono keblowo kippu leydi Mauritanie Arturo Lopez garay nde woni waktuji nogas o noddi doggol nogas e joyi perto e pottitte ɗiɗi qualification coupe du monde hitande ujunnaji ɗe nogas e jeegom 7e journée 8e journée ko siftinde bandiraɓe ɗeɗo pottitte ɗiɗi jogori juude koto stade municipal mo Nouadhibou nande joyi e jeenayyi lewru septembre hitande ujunnaji ɗe nogas joyi hono kippu leydi Mauritanie ma hewdiri kippu Togo e nande maɓe mo leydi Soudan ñalawma hannde doggol nogas e joyi perto teskamo gartugol hono milieu de terrain Bakary Camara ko noon kadi hono biteɗo Alassane Diop jowoto Nouakchott King e juwowo gali woni attaquant biteɗo Mamadou Diallo ha joni ko fate ndiɗon mbadi teskamo gartugol hono latéral biteɗo Ibrahima Keita ko noon kadi o noddi doggol hono 3 gardien de but teskamo ngol ɗo woni lawol garwanigol hono oɗo gardien jounoɗo chan biteɗo Abdourahmani Sarr ne nodde e 2 gardien kadi ɗi ko Babacar Niass e biteɗo Mamadou Diop sen gumim to fédération mo leydi Mauritanie jaɓanten ko tournoi wolum hitande ujunnaji ɗe nogas joyi pottital ñalawma hannde e kippu mbahe kañum heeɓi polgue yesso kippu fondu taw ko loggol gotol e ndiga ha joni ko fatte ndiɗon mbadi tournoi seeno hitande ujunnaji ɗe nogas e joyi deuxiéme demi final ñalawma hannde e kippu juude kañum hewdirno e kippu babaɓe kiwidiral ngal wawno gasir ko ɗeke on partout tuma nde pay faw petta ko kippu juude wawi hebde polgu taw ko loginayi loggi tati andamo équipe gadiɗo qualifiade final tournoi cehilagal seeno hitande ujunnaji ɗe nogas joyi ko kippu juude caggal polgu mabɓe kikiɗe hannde ko siftinde bandiraɓe ñalawma hanki premiére demi final kippu bolol doggo kañum yeehe nder terrain seeno busoɓe fi ɗum loggol gotol e ndiga e ñalawma janggo pottital retour hakkude kippu bolol doggo ma hewdira kippu seeno busoɓe jencude championnat Williams hitande ujunnaji ɗe nogas joyi ñalawma hannde FC Académie Avenir kañum heeɓi polgue yesso kippu FC Tahad taw ko loggol gotol e ndiga 8e de final coupe district de Bogué hitande ujunnaji ɗe nogas e joyi ñalawma hannde kippu FC Aden 3 kañum hewdirno e kippu FC ñolimo Carrefour kiwidiral ngal wawno gasir ko ɗeke on partout tuma nde pay faw petta ko FC Aden 3 wawi hebde polgu taw ko loggi tati e ndiga sen gumim to wuuro Bogué jaɓanten ko to wuuro Jingue kettoɗen hono musidɗo men Iba Bilal Sall o altanene jencude championnat Jingue hitande ujunnaji ɗe nogas joyi ko noon tigui musidɗo Tijani Niang championnat Jingue jeeri 2025 ene jokki fettuɗo e stade wayno ɓurmo Jingue jeeri e Tumbere e ñalawma hannde o ene hawre aljuma nogas e jeenayyi août 2025 nangodirno ko FC Yurno Jiya kam e FC Timtimol yaltayeɓe sikkala ko FC Timtimol fi FC Yurno Jiya 1-0 tawi marki biwo ko on peteɗo Mamadou Kebe ciften bandiraɓe tan ko hannde woni 4e défaite Yurno Jiya 4 match 4 défaite Timtimol ne kañum ko hannde marki kañum 3 points mum avec oɗo victoire e alkhamis hanki o en dañani e jippade ɗo nangodirno ko FC aran gueɗal ma kam e FC Yindiawa sikkala ko FC aran gueɗal ma fi FC Yindiawa 1-0 marki biyo ko défenseur FC Yindiawa biyeteɗo Ibba Dahiru Ndiaye kanko marki bi contre son cas wonno ko Iba Bilal Sall gueɗe stade woni ɓurmo Jingue jeeri Tumbere radio Jowol Sare ha joni ko fate ndiɗon mbadi tengumima to wuuro Jingue jaaten ko championnat ganki hitande ujunnaji ɗe nogas joyi pottital ñalawma hannde aljuma kippu FC Lewe kañum hewdirno e kippu FC DB ko kippu FC Lewe wawi hebde polgu loggi ɗiɗi e loggol gotol andamo équipe gadiɗo qualifiade tournoi fedde ƴellitare gorgol kihiide hanki premiére demi final to stade municipal mo Keheydi e kippu commune mo Nere Walo kañum hewdirno e kippu commune mo Jowol kiwidiral ngal gasirno ko ɗekki on partout tuma nde pay faw petta ko kippu commune mo Nere Walo wawi hebde polgu taw ko loggi joyi e loggi nayyi
rim dandema hitandu ujunnaji ɗe nogas joyi ma fuɗɗi to ñalawma janngo so woni 17h gmt to wuro gobi kippu wuro gobi ma hiwdira kippu tufde siwi ha joni ko fate kabaruji rimdande ma ko siftinde bandiraɓe ñande goo lewru septembre hitandu ujunnaji ɗe nogas joyi to wuro jowol kippu jowo rew ma hiwdire kippu kunde rewo ha joni ko fatte kabaruji coftal ɓalle nder leydi Mauritanie ndeɗo hitande hono jouruji ɗiɗi équipe nationale mo leydi Mauritanie ma keɓ fartange juude conférence ligue européen ko biteɗo beyat e biteɗo Aboubacar Koita championnat pro league mo leydi Arabie Saoudi pottitan ñalawma hande kippu Al Hilal kañum heeɓi fartange yesso kippu Al Riyad taw ko loggi ɗiɗi ndiga jencude championnat ji dunde Europe gadorɗen ko Ligue 1 français pottital gasgal ko ɓoyani ko Lens kañum heeɓi polgue yesso kippu Brest taw ko logguitete loggol gotol championnat ji dunde Europe en jokki ñalawma janngo 19h05 GMT Toulouse ma jaɓɓo Paris Saint-Germain ha joni ko faten ndiɗon mbaɗi championnat mo leydi Angleterre ma fuɗɗi to ñalawma janngo so woni 16h30 GMT Newcastle ma hiwdira kippu Leeds United 14h GMT Tottenham ma hiwdira kippu Bournemouth ha joni ko fatte ndiɗon mbaɗi 14h GMT Manchester United ma hiwdira kippu Berlin championnat mo leydi Espagne pottital ñalawma janngo 19h30 GMT Real Madrid ma hiwdira kippu Mallorca 17h30 GMT Gérone ma hiwdira kippu FC Séville gudiren kabaruji men coftal balli chan hitande ujunnaji ɗe nogas joyi pottital 3e place ñalawma hande e kippu Sénégal kañum hiwdirno e nande mabɓe mo kippu Soudan kiwdiral ngal wayno gasiri ko ɗekke on partout tuma nde pay faw petta ko kippu Sénégal wawi hebde polgu taw ko tiro bit ñalawma janngo woni grande finale o so woni 15h GMT Madagascar ma hiwdira kippu Maroc kabaruji men coftal balli ko ɗo kaadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio wol to mbawi wonde fof Tijan ñanga jarama bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Djibo Sare habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar gasi ha laaɓi ɗum noon ma en gartu janggo so Allah jaaɓi siftindon tan hannde ko aljuma nogas jeenayi lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi ko musidɗo mon Amadou haalde noon moɗon en ballodiri journal hono kanko Tijan Ñang goto joɗiniɓe en toon to Mbour Sene toon to Nouakchott e kadi toon to Djingui Iba Bilal Sall wawi walludemo kadi e coftal balle en mbaala jaam ha jonto on jarama